weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to ɗal haya to mafondu to belendendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuuro molo seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma sinthiane gourdiuma to darou salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha mamma sili ba to moderna ha to galle makko samasa to killinkara kay heyde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o nildi aljuma hanki o c'était timmuɗo yettinoyde duwawuji makko faade famille Soufi Wula Jibrila activiste jaltuɗo aduna e juuɗe dadiɓe ɓe commissariat de Dara Naima to leydi Sénégal seppoji gulli diaw jubbinama to Mbacké aljuma hanki o e noddango mawɗo Pastef hono Ousmane Sonko to leydi Mali kikiɗe hitande hikka nde ko ujunnaje 13 e tembe tati nogas joyo neɗɗo woni ko leydi Mali yamira yo addu hijjore ko fate hijjade wangoyade suudu Kaaba to leydi Burkina Faso joɗima toon batu to Ouagadougou lamorgo leydi ndi ministére uji tati leyɗele tati taw ko waɗnoɓe ministére uji d'affaires étrangères uji leyɗele tati ko wayno leydi Mali leydi Guinée e leydi Burkina Faso kabaruji men jolam jabberi ma jaa to Turquie e to Syrie to dowlaji tentuɗe Amérique ha to leydi Israël bisimilla moni ketki hotondirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko witiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓala walla eddanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogam sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yarude rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa wutorima ɗum fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde 1 fin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe usuraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni madde leɗɗi kisi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni joni ƴetta ɗum jiiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tourde leydi Sénégal arti oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdiri ceerno Djiby Sy omo gollodo mi ñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mom kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nedduɗo haalis waɗnede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money
ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tongoɗe gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyen hoore maɗa ñabboji ɗiɓe jangti toon kala so tawiɗa wondi hen jokkodira e tongoɗe gorel teya so tawi ko tongoɗe gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗen gorel teya dañen jaam ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wolgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmuɗe kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɗen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hayso tawi woni woliduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña junggo e poos gam yebde ciggam nangue wulgue diawa ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22
on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkondira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira sappo e goo lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habruji mon e ɗemgal pulaare sawte ko musidɗo moon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde koye kebbungal manggal ɓe goni gam yidde nuldude to banggue guura e matériel kala faade to leydi turka e to leydi Syrie kala caggal kay nde leydi yerɓuno toon herɓande musde no fewi ha ujunnaje kewɗe yimɓe mbasi hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen laamu ngu noon holliri wonde ko avion ngaji ɗiɗi ɓe jiiɗi rimdude ha tedda guura e matériel kala yaɓande to leydi Turquie ha to leydi Syrie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen conseil constitutionnel mo leydi Mauritanie waɗi rejeté ɓe calima ñande alkamisa ɓennuɗo o projet de loi organique ko fate suɓade sarɗiyeji joɗantoɓe leydi Mauritanie wonɓe caggal leydi oɗon projet de loi noon o rejetaɗo o wayli disposition kewɗi taw ko loi organique numéro 2018 bar 007 walla tiré 007 en date de 12 février ko fati kay e suɓade sarɗiyeji joɗantoɓe Mauritanaɓe wurɓe caggal leydi article 47 du même projet de loi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen inspection halfinaɓe ko fati rewidade pharmacie naji tawi ko yoytiɓe inspection générale de la santé mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe uddi capanɗe nayyi pharmacie e nder lewru janvier mayno ndu woturum ina pharmacie naji noon ɗe udda ko nder wilayaji ɗiɗi tawteɗe e nder Nouakchott woni to wilaya banggue rewo e to wilaya banggue worgo ɓe kolliri noon kewɗi e majji uddira kay ko wasde jogade responsable technique e nder majji walla gollinde ɓen yimɓe taw ko yeeyoɓe médicament ji ɓe ngala heblo e oɗon fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Soufi Wula Chine ko activiste daranoɗo ko fate potala haqqeji innama aade ndera leydi Mauritanie ciyatnoɗo kala saaha e seppoji mbaɗeteɗi ndera leydi Mauritanie o hol ɓilinoɗo oɗo saaha kala e juuɗe police nangano taw ko nder galle makko police arannomo o jaltuɗo aduna yalti aduna noon yalti aduna o sokono koto commissariat mo Dara Nayima hewɓe noon kolliri tigui wonde wango mayde nde ko baraɗo saabu yimɓe kewɓe kolliri ha tengti koreji makko e ɓattiɓe mo wonde goskiki ene waɗi gañande hollirde tigui wonde ko piyaɗo piile ene hollira kadi wonde ko baɗaɗo massa courant kanko noon ko activiste mbiɗen daranneɗo ko fate justice e nder ha leydi he laamu ngu noon holliri tigui wonde enquête jaaƴo udditama hen o yalti aduna noon koto hôpital Cheikh Zayda mo Nouakchott yimɓe hewɓe noon mbaɗi seppoji men hollirde hen metti men e namdade kadi nde justice waɗete ha tigui laaɓa ceer ande holko yooɓi fittano makko jejere kuccudire Abbas donno borkajo biyeteɗo hono Soufi Camara ko onon dardanno kala golowole kewnode e nokku o guila e jaggugo guelgal ha jaggugol sukaɓe gawnanaɓe ko enen gondanoto bemde ha to afarko ha to nokku ñawirde ɗo hande o yeehi ɓesgu murtani kala leƴƴi ɗi kala yiyama nan dari ɗo e fawade hujja makko yo yolte enquête waɗe waɗɓe ngal ɗo baɗal jaggue bandiraɓe sehilaɓe on calminama on jurama minen ɗo hande min darni ko yimɓe droit de l'homme ANPR ɓe min darni par ce que koye parti organisation ANPR ɓe min darni joni noon suufi ko sehil amen ko neɗɗo droit de l'homme guiɗa probléme ngawde ha e probléme guelgal fof minen dardotono joni noon suufi noddama ɗo e commissariat darnayim suufi holi ko PK ko toon holi de 1 kamɓe ɓe ngala droit o hoɗa PK e noddamo darnayim ew et 2 suufi probléme muɗum ko haydara laamu ngu wi ko ñamande mais wona ñamande probléme o ko meeɗiɗo jogade pokaluji o haale wullo qoysi o ko ɓii ko yiɗi wonde député layun
yimɓe fof gandi suufi cosaan muɗum ko ley un omo jogui droit haade probléme ley un omo jogui droit haade probléme omo jogui droit haade probléme ley un a faami. Ça c'est le presse. Laissez les presse faire le travail. Ça c'est les médias. Ça c'est les médias. Laissez les médias faire le travail. C'est vrai. Donc laissez les médias faire le travail. Vas-y continue. Continue. Minan amin gandi kanko jeako ley un o haalanno ko probléme ley un wulla ko oysi omo jogui ɓiyum o meeɗi hebde probléme de viol ɗum ko Espagne o sogonomo toon laamu ngu waɗi intervention ɓe jeeyi ɓe gaddi ɓe jaltini ɓiɗɗo ɓe mbima ɓe ñawamo ɗo leydi mabɓe finalement nde o ari ɓe gaccimo ko on hannde yiiɗi wadde candidature mum député to ley un o haali ko probléme on o wi on o moƴƴani e fulɓe ndi komo waɗe député par ce que omo jogui tâche o itta Espagne ko a probléme de viol o adda ɗo en donc yimɓe mbiyano ko caɗele visa ko wadde wona ko non wona caɗele ko yaltino ko caɗele visa omo jogdino caɗele ko on fottino pelede non affaire ñamande e visa ɗum fof ko fabrication police waɗi kanko probléme a koni kalamam ɗo ɗiɗo fof kaloji e probléme ngol loko woysi on yiɗi wadde ko député au niveau de layun ko ɗum woni probléme makko probléme goɗɗo wodaji ɓe noddimo ɗo donc yimɓe makko gatten ko kañum kalamon on probléme ko police hoore muɗum haali ɗum par ce que ɗe waɗi ɗo eɓe namdomo ɓe kalde makko maro ha ka ñaaƴi policier goto fimo hello bukki policier o ɓe jingguimo ɓe mbaɗe makko manetaji ɓe nanimo nder police a faami ɗum woni pidame hoore sa ƴeewi hande to leli ɗo horde ko kimɗe jatti ɓiijam par ce que piggal ngal fof koye horde wonno ko ɗum won probléme suufi kadi amin gandi ɓe piyatamo omo daaraɓe ko jobtoroɗo a faami kamɓe ɓe ngala hurme neɗɗo police Mauritanie ala hurme neɗɗo soɓe ngari e neɗɗo tan ɓe kaadi mum en tant que citoyen ɓe gaddoro ko wiide piment ɗum fotani wonde ɗum ɗon foti ittede e Mauritanie a faami police woni ɗo ko pour dépendre citoyen ji Mauritanie ji wonani ɗo pour piide Mauritanie ji ɗum ɗon fonno haalede par ce que police fonno ko jangguinede formation et tout ça ɓe ganda ɓe gonɗo pour protéger les citoyens ɓe gona ɗo pour piide e tortude e mbara wona ɗum woni police ɗum ɓe fonno jangguine ko woni ɗo ko fof hewɓe hen ngala brevé ɓe janggaji soɓe mbiya mbaɗe hen ɓe mbaɗa ɓe gandani ko mbaɗata ko a faami ko ɗum woni ko waɗi suubi hande hamin daari e probléme oɗo suubi ha lawol ngol haala hen ha heɓa droit makko ɓe gacci kadi citoyen moɓe jippo e piya par ce que ɗe pimuɗe ɓe mbaɗimo ɓe dani ko hôpital ɓe beddimo toon jinna makko tinani a faami ko police hôpital e hoore mum wi o ko mayɗo ɓe ƴettatamo a faami joni noon kamɓe ɓe ngala hankkadi koɓe kaali ɓe mbi ko juuɗo oto wona gonga ɗum ko woda ko kamɓe mbaɗimo e joni noon hamin ñaagui l' état Mauritanie a faami hamin ñaagui les gens de droit de l'homme hamin namdi MST général yoɓe kaali oɗo probléme en tant que police darna eɓe nanga oɗo jeeɗa Allah eɓe piya ɗum e mbaɗa ɗum minen hankkadi min calima ɗum kadi les citoyen darna ɓe mbi oɗo commissariat c'est la troisième fois e mbarne ɗum a faami ɓe meeɗi warɗo yimɓe tan a faami oɗo watti taroɓe woni suufi oɗo joni noon hamin ñaagui état Mauritanie hamin ñaagui kak mbawɗo darnade droit de l'homme yoɓe daran min e probléme oɗo suufi inchallah e rabbi hamin ɗo komin dariɓe en tant que probléme o wodani ko waɗa minen min jottako ñande fof nde min noddi min garat a salminama jurama inde nde janoɗo ha to ngawle jagga soka ha to ros ko kañum mbi haala ɗo inde nde mbiɗen ko abbas eɗi mbiɗen on calminama on jurama Abbas nannganoɗo to ngawle soka to roso kañum tigi suuti ɗo ɗiɗo konngudi e seppoji bannoɗi so yesso commissariat mo darnayima ha joni koye on fannu keddoɗen jeentu leydi Sénégal taw kay ko leydi mum ko fate leydi Mauritanie joom ngaalu goto Mauritannajo gollotoɗo Dakar o jogui ko société ko fati e liddi ko kañum wara toon o wiyeteno ko Hamada nani koye famille taw ko famille dowluɗo no fewi biyete famille Wul Nasser ko heno jeeya ko kanko wonno directeur kanko wonno président directeur général société poissonnerie woni société liɗɗi goto tawateɗo e nder Nouakchott ko kanko wara tawa kadi o wara ko nder restaurant goto to heewi arde e nder Dakar to legal Bel Air o warano noon ko guila kanko noon o warano ko guila ñande aletta 5 lewru février ndu gonɗen ndu warimo noon ko joom restaurant o tawi ko libanais caggal nde duko sattugo lombi hakkude mabɓe ko nden noon kabaru o yalti nde yalti nde jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele wondude nanɗo e sehil mum jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinogol laamu ɓe mbawi jokkodirde e nanɗoji mabɓe ɓe leydi Sénégal e laamu leydi Sénégal kala beele enquête jaajo ene waɗe ha ande tigui wargo ngo ha laaɓa ceera Mohamed Yahya Wulteis ko kañum woni ambassadeur jonaniɗo leydi Mauritanie to Dakar guila kay kabaru o yandi nana darino dole mum ponno ha justice wawa wadde ha tigui ɗum laaɓa ceera hollirama noon
non gira altine ɓennuɗo police scientifique nana kay darino dole mum ponno wadde losgoji muɗum woni autopsie e goski noon nawama to morgo hôpital mo Gayof mo Dakar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e wargoji ha joni Mauritanaɓe ɗiɗo taw ko yilotonoɓe kanŋeji tawata tawi kañumen tigui woni waraɓe yoɓi pittali mabɓe noon ko dadiɓe ɓe leydi Algérie wonnoɓe e patrouille men woni orniyade keeri mumen hollirama noon kamɓe Mauritanaɓe ɗiɗo waraɓe ɓe jaltino keeri leydi Mauritanie ɓe mbawi nadde ha to leydi Algérie yiloyade kanŋe ko toon ɓe mbara ɓe caggal ɗum noon hollirama tataɓo o noon moɓe gonduno on barmi hen ene wuuri barmi hen on noon nawama to hôpital tawateɗo e nder région mo Cheikhat yoɓi pittali mabɓe ɗon ko dadiɓe ɓe leydi Algérie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani horejo gendi Mauritanie o nuli sete timmuɗo o nuli sete timmuɗo no yettinta duwawuji makko faade famille Choufi wula Jibrila wula Cheyne activiste Mauritanie najo baranoɗo e juuɗe dadiɓe ɓe commissaire to Dara Naïma c'était onon en tawe hen hono gouverneur mo nakcoɗa banggue worgo biteɗo Ñanga Jibrila Hamidou wondude gouverneur nakcoɗa banggue hirnangue hono biteɗo madame Tefeila Mohammedena e hoorejo région de nakcoɗo hono madame Vadi Mintou Abdallah Malika ko ɓeɗo tato gardi oɗon c'était ko aljuma hanki o noon ɓe jettinoyi ɗiɗon duwawuji suufi wula Jibril ko ñande alkamisa ɓennuɗo o yalti aduna to hôpital Cheikh Zaïda délégation noon holliri kay wonde hoorejo leydi ndi holliri hen sunare mum mawde no fewi namdima kadi nde enquête jajo waɗete hen ha tigui ngoɗo wargo andeno ɗum ha tigui ande tigui mayde nde holno yaari so tawi kay ko baraɗo walla so tawi ala o waɗa ko wawi honde kala ɓe kolliri tigui laamu hoorejo leydi ndi yamirinde enquête jajo watte hen hattara wula Jibrila ko mawnuma baraɗo o e dow inde famille o kala oɓe kolliri tigui ɓe jarni ɓe dutti duwaw kadi hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena Ousmane Sonko wino e yaadi mum kay wonde kay alay saggela ma mbaɗa moɓodiral men woni modi tigui meeting men to Mbacké haysinno kay laamu ngu jaɓano hokkudeɓe siyam yamirore saabu préfet mo Mbacké koko salino rokkudeɓe autorisation woni yamirore nden noon cortège o fandima ari tigui ha fandi to Mbacké ko ɗon tigui police e dadiɓe kala paddiriɓe gaz lacrymogène ɓe bedda gaz noon ha kine kaaɗi ha guite goji coyi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha to Ndiasena Macky Sall ko hoorejo gendi Sénégal tawateɗo e jillu mum gila aljuma hanki o to Ndiasena on go jillu gila aljuma to Ndiasena o juuli toon noon juulal makko tisbara o juuli toon to jama mawka ka Ndiasena noon en tawe nder département mo Tivaouane caggal juulal juma noon Macky Sall o joddima o yewtidi e khalifa général mo Ndiasena hono Cheikh Bekkay Kunta e yimɓe notable uji kewɗi tawateɓe e nder nokku o kikiɗe aljuma hanki o ɓe mbawi tigui ɓe jaɓini to Tivaouane rokkude toon coup d'envoi puɗɗugol ko fate golle fewnude autoroute hakkude Thiès faade Saint-Louis tawi on autoroute wirtoto koto Tivaouane o rokkuri toon kadi coup d'envoi ko fate ummanade golle fewnidde lawol lanan jongi woni lawol train tawa ka ummata wirtoto lawol train to Thiès e uddida gola université ibedara Thiama subaka o noon hoorejo leydi ndi o visitino base militaire mo Thiès o visiti kadi chantier académie internationale des métiers de l'aviation civile o waɗi toon noon inauguré centre hôpital militaire o waɗi kadi réceptionné toon fodde kenen fodde avion ngaji sappo to kosɗi hinde aéronef tawi ko école militaire o jeeyi ɗum to yimɓe jangguinte ko fate pilotage taw ko avion ngaji militaire o waɗi toon kadi inauguré woni udditgol école nationale supérieure des pompiers ko on établissement noon gaddano keblo ko fate corps paramilitaire e nder leydi Sénégal ha joni kabo ko siftinde on non kanko ko gila alarba Macky Sall fuddino jillu mum taw ko jillu gollal ngu balde nayya e nder région de Thiès ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yimɓe Sonko hollirama tigi wonnoɓe seppoji men ñalawma aljuma hanki o ɓe jani to Sonatel mo Touba ɓe jandini to noon baafe ɓe keeli pallanteje e vitre uji ɓe mbawi tigi ɓe pallanteji ɓe mbiya vitre uji kala ɓe keeli ɗum nafi tan hollirama tigi haɗi
bonande yajji toon ko tawa dadiɓe ɓe hinde GMI jawi yettade toon ɓe duppi toon ponoje kewɗe noon e nder Sonatel he boutique mawɗo mo biteɗo Sanchana tawateɗo to dow lawol hakkude Mbacké Faye Touba ɓe jani e muɗum ɓe gujji ɗum ha laaɓi kono noon kadi station Total ɓe jani e muɗum ɓe keli ɓe jaade marchandise uji tawatinoɗi e nder boutique tawateɗo station e haalisaji kewɗi ɓe jaadi hen ɓe jani kadi e boutique aji kewɗi commerçant ji tokosi kewɗi ɓe mbawi yande mumen dendagal dow laabi he waɗanoɓe vulgarisation woni fentoɓe ponoje ɓe mbawi yadude e ponoji mumen ɓe duppi ɗum station Total tawateɗo hakkude Touba e Mbacké on ɓe duppi ɗum ha wonti ndodi siège Serigne Modou Baram Dolli on kadi ɓe jani e muɗum ɓe bonni hen bonande mawde no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident auto ji ina jokki yoɓade pittali Sénégal ene waya deƴƴani accident bannoɗo alkamisa ɓennuɗo o ha yimɓe joyo mbasino hen pittali men aljuma hanki o kadi ko accident goɗɗo waɗi tolno wuuro witengo Pouye en ko adi noon kada yetto kilométre 50 accident waɗi ko sanga 8h subaka ko karuji ɗiɗi hinde jaga jayi ko kanji pelmodiri waɗi mayɓe nayo e barmuɓe nogas e jeegomo hen ɗiɗo ene tampi so tawi ko mayɓe nayoɓe hen goto ko gorko ɗiɗo ko rewɓe wondude bebbeyel ngel duuɓi ɗiɗi taw ko gurel ko ɓe goni yaltuɓe hen aduna gañiɓe noon ɓe peccama ɓe hen nawama to hôpital mo Diamniadio heddiɓe nawa koto hôpital Amadou Sakhir Guéna mo Thiès ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah weltare TV on calminama. Kabruji gadanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno konngol nde ko gotol kamɓe fof ɓe garti koye manifestation mbaɗɗo to e Mbacké ko ɗum yerdete ɗo kafe ɗum haalete e garan palace uji ko ɗum woni débaji jabtodirgol e nder radio ji ina wayno ɓe mbaɗi hanki haalirde maɓɓe e nder radio ji he ɓe kolliti ɗum ɗo de yimɓeɓe woni hen yurnuɓe koɓe mbaɗi ko woni hen kadi jonnani ceerno goto omo wiye ceerno Kaws Jeeju o holliti kanko de ɗeɗo gueɗe kam o yonnani hen hay hunde yoɓe mbaw jooɗodade ɓe jewta ɓe itta fitinaji goɗɗi hakkude mabɓe hakkude opposant e laamu ngu ina wayno kamɓe yew askannaɓe wonɓe ɗon e nder Ziguinchor ɓe kolliti kamɓe de koɓe yiɗi jogoɓe wadde marché kamɓe ne meeting mawɗo hol ɗum manifestation ɓe jogori wadde ɗon e nder Ziguinchor e mayirɗo lewru ndu weeli mbewa metti mbewa ko ngeloba tan ɓuuri ɗum ɓe garti kadi ɗon e Bignona fewandema to e Kafountine ɓe kolliti kamɓene koɓe waɗoɓe seppoji ɗum hay goto wawa haddeɓe e mayirɗe nduɗo lewru ɗum noon ina wayno ko wonno yewtuno ko ina huula gila artude e nder juuɗe meɗen ɗum noon yimɓeɓe ne kuuli ɗum no fewi kamɓe yew askan ɓe mbi wawata dañede jaam tan ko fawa Ousmane Sonko fo itte ha laaɓa so ittama ha laaɓi o jooɗoɗo e kamɓe ɓe jooɗoɗo e laamu ngu ɓe kalda ko laaɓi so ronki ɗum jaam dañatake e leydi ndi soɓe jiiɗi jaam eɓe jiiɗi ɗanade eɓe jiiɗi wonde jaam ɗum ɓe mbawat wadde ɗum tan ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon woni ko haalete ɗo e nder Ziguinchor haalete e nder radio ji haalete e nder gala parasuji ɓe kolliti ɗum ɗon fof de metti mabɓe Ghalii Abuu Bah ina wayno diwan palol dane maayo to e Mbotto ɓe kolliti kamɓene de koɓe hurniɓe joni ɓe waɗi culli ɗum noon eɓe ñaagui laamu ngu yo waw walludeɓe beele ina wawa pompadde ɓe ɗiɗo culli mbawa ummade e nokku o nde wonno ko rema ko so tawi kadi eɓe poɗodira e culli ɗum noon kadi adda ko caɗele ɗum no ɓe kolliti ɗum ɗon laamu ngu yo waw daranadeɓe hen ko ɓuuri yawde yaccade wawa faabadeɓe beele ko rema ko wawa jaaƴade weltare TV musidɗo Ahmadou Isaka Kébé gorko Mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jukkunude Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde jaam allahumma amina seydi Kébé sono mima to Mbotto paaɗen koto leydi Mali état major général des armées mo leydi Mali ɓayyini communiqué muɗum mo tongode nayyi ko fate nde ɗo hitande 2023 wonande hollirde kay golle dadiɓe jokki golle ɓe hinde fama ɓe jokki golle kay tuggi kay communiqué mabɓe cakket moɓe mbanno ñande nogas cuuye lewru janvier mayno ndu faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon wonde ko ni tigui
opération aji ɗi ɓe mbaɗi sappo e goo opération taw ko aéroport e nder guure ko wayno Kanouti ko wayno Sangola ha e nder falde Ororo ene tawa e nder Bandiagara ha to Sébéré to Kono ha to wiyete Tagale Temana ha to Sagola e to Jabali e to wiyete Oyata ha to Ngorodia e to wiyete Kourianze kala sappo e jeegom mission de reconnaissance offensive ɓe mbaɗi ɗum ɗon koye nder nokkuji kewɗi ɗi jiida ko wayno so wiyete Sofara to Bandiagara ko wayno to wiyete Kona to wiyete Douenza Boni to Ansago to Meneka to Buffalo ha to Nioro kala ɓe mbaɗi frappe uji jeenayyi taw ko aérienne avec M124 eɗi hinde L39 eɗi Super Tucano kala ɓe mbaɗi kadi frappe uji jeegom woni tigui opération ngaji jeegom de frappe taw ko drone woni avion ngaji tokosi ɗi ngala pilote e nder falde Boni to Mondoro e to Mondoro ha to Kerola hakkunde leydi Mali e Burkina Faso kala ɓe mbaɗi 3 frappe taw ko dartiri grade DM e ɗi hinde obisiére D30 to wiyete Sofora ha to Bandiagara kala e kolleri kadi ɓe mbaɗi ko wiyete surveillance permanente e nder falde toɓe miiji kayen ɓena seɓɓiti ɓene tawe so tawi ɗon ko bilan ɗiɗo activité ji kala bilan moɓe laamu ngu holliri e wiide mabɓe kay wonde ɓe mbawi bonnude fodde sanctionnaire uji terroriste woni tigui base uji terroriste uji fodde sappo ɓe mbawi fittuɗuma ha sori ladde 62 ceɓɓitiɗo mbaɗama teɓa woni tigui mbaɗama neutralisé 35 neɗɗo taw ko suspect tumaɓe kay gollodade walla jeeyade seɓɓitiɓe teɓama ɓe kolori 49 fetel mo hinde AK-47 wondude petelaji ɗiɗi hinde PKM e petelaji kewɗi to petelaji nogas taw ko petelaji waño woni fusil de chasse wondude e kuure kewɗe e munition ngaji e chargeur uji e matériel kewɗo ko wayno bomboje ɗi hinde AIE ɗiɓe kewi tufade e laabi e téléphone aji e radio ji talkiwalki e tinuji militaire uji kewɗi woni koɓe kepti sappo joya moto koɓe bonni wondude e engine uji jeetati taw ko explosive woni koɓe kewi tufade ene ɓe mbawi tigui firtude ɗuma taw ko tufanoɗi wonde kadi pikopaji otoji joyɗi hinde pikoɓe ɓe bonni ɗuma ɓe mbaɗi ravitaillé ɓe dariɓe kadi guure kewɗe ha mbaɗama ravitaillé keeɓi guura hano hannirti ko wayno wuuro witego Tissita ha to wiyete Télé Hoya ha to Tinnama e to wiyete Mondoro kala tawa ɗeɗo guure kala so tawi konin koɓe garano mbawata hebde guura e marchandise uji hano hannirti état major général ene andina dendagal malinaɓe kala wonde golle koninkoɓe mabɓe koko jokki ha ɗo yesso ko yesso tan ɓe payya ko Bamako ñande 10 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati tawa sifi kayɗo ko directeur d'information et de relations publiques des armées colonel Souleymani Dembélé ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire des police mo kati Koura e gardugol commissariat de police mo kati Koura e gardugol commissaire divisionnaire hono sori Ibrahima Sangare e dadiɓe mum ɓe teɓima sagataɓe joyo dartoɗnoɓe hirsude bamɗi ene jeeya tebbuji ɗi ene jeeya yimɓe ɓe nanga noon ko guila ñande nogas jeetati lewru février maydu ɗo ndu lewru janvier maydu ɗum sanga 14 woni 2 ñalawma ɓe jagɓe gujjanno noon ko bamɗi janani ɓe kirsa ɓe jeeya tebbuji ɗi ɓe nanga noon kamɓe nde ɓe gadda to commissariat noon kamɓe kala ɓe guirrima wonde kay ɓe kirsi fodde gorbe joyyi ɓe jeeyi tebbuji ɗi wonande kaya falde nde kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbaɗama déféré yesso parquet to tribunal de grandes instances mo kati e ɓen toon paadi ha visage mabɓe signine faade kasoji mawɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen kala jullo so tawi kayine hattani ene farla e mum yaade hijjoyade yongo yaade suudu Kaaba to Makka hikka hitande hikka nde noon leydi Arabie Saoudite rokki leydi Mali e noon hollir kay maison woni galle hijjore nde leydi Mali ɓe kolliri tigui hitande hikka nde ɓe dokka kota moɓe dokka ko yoɓe gaddu 13 ujunere e temetere nogas e tato neɗɗo so tawi noon koko fati biyeji hitande hikka nde ko ni ɗum sifori so tawi ko filière gouvernemental biye ko 4 166 425 francs so tawi noon ko filière privé biye ko 4 675 francs CFA fodde capanɗe nayya ujunere woni hakkude ɗiɗon biyeji
kuuleji ɗiɗi kuule kewɗe noon tawi ko corona saabi no ha fawa e yimɓe ɗena kuule kewɗe ittama ko wayno kay wiide kala garo ma waɗa testé biteɗo PCR ɗum ittama e kadi ko wiide wonde joguiɗo duuɓi 60 fayi ɗum foof ittama ha laaɓi kala kattanɗo hitade hikka nde wona suka wona nayejo wona babiraɗo nayejo foof ene jogui sene jogui hattani haɗaka hikka arde nde ɗo na hijjore ɓe kolliri noon ko faadi kay e wadde ñakku mum e wadde cuumorgal ɗum noon ko alay saguel habruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen ñande alkamisa jeenaya lewru février woni colte gonɗen ndu ministére uji des affaires étrangères leyɗe tati tawi ko leyɗele ɗe badɗe kudeta ɗi militaire uji jooɗi jappere laamu mbaɗi joddima batu men taw ko ministére uji mabɓe des affaires étrangères won batu no waɗi koto Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso ɗi nanan woni leydi Mali leydi Guinée e leydi Burkina Faso leyɗe tati ɗe noon kan leyɗe tati kala koko jowa e oɗo saaha joni guila e affaire uji ko fate union africaine ha to fedde catala bitengala CEDEAO kala yidde mabɓe noon ko rendinde peeje mabɓe e miijoji mabɓe ɓe mbawa gollodade e fannuji kewɗi ɓe noon ko ɗeɗo ministre uji tati joɗi ɗi woni Abdoulaye Diop on ko ministre des affaires étrangères mo leydi Mali e nando makko Mori Sanda Koyate mo leydi Guinée e nando mabɓe biteɗo Olivia Rwamba on ko mo leydi Burkina Faso ko kamɓe noon ko kamɓe ɓeɗo tan joddino nguɗon batu ɓe ƴettidi peeje kewɗe noon ko fati kay ɓamtare ko wayno kayam no carburant wawi tigui livraison carburant wawa yettade leyɗele mabɓe hano hannit ni e ko fati électricité ha wawa yettade ɓe ha timma e to banggue julagu kala ɓe kolliri kadi wonde yimɓe mabɓe koko mbaɗa yimɓe ɓe kolliri kadi yidde mabɓe kadi ko ummanade e oɗo saaha joni wadde ko wiyete lawol lana joni woni lawol train tawa ene wawa feccide ene wawa tigui yettade capital uji tati ɗi kala e ɓeydude laabi taw ko laabi goudron e dara ɗiɗon capital uji tati wawa jokkodir ɗum hano hannit ni to banggue ya garta to banggue commerce kala habruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Burkina Faso janggo seɓɓitiɓe waɗino to leydi Burkina Faso gendarmaɓe jeeɗiɗo wondude yimɓe jeena waɗe ɓe hinde VDP woni volontaire pour la défense des patries woni yerlitiɓe rende gendi men taw ko gollotoɓe e dadi ɓe mbasi hen pittali men ɓe mbara noon ko nder commune biteɗo Boala ɓe mbara ko ñande alkamisa ñande alarba jeetati lewru février 2023 ko ndena janggo ngu wanno habruji men jolam jaɓeri to leydi Turquie ha to leydi Syrie no gase kene ɓuura no gase joya ujunere neɗɗo ko wasi pittali men e ndara yerɓande leydi yerɓunode toon to Turquie ha to leydi Syrie kala ko bilan officiel mo Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turquie ɓayyini aseta hande o 1 lewru février 2022 holliri tigui goskiji no gase joya ujunere neɗɗo ko fuɗɗi yitede e oɗo saaha joni ɓe holliri noon hen no gasi go ujunere e temedde jeetati capanɗe nayyi e jeetati mayɗo ko nder leydi Turquie tan so tawi koto leydi Syrie eɓe jeera e oɗo saaha joni ujunnaje tati e temedde joyyi e capanɗe joyyi e tati neɗɗo wasɓe hen pittali men hollirama noon yimɓe hewɓe oɗo saaha joni koɗi koye booli ngala koɗanɗe ngala galleji koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen Joe Biden ko hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique ene tijja jillu makko ñande nogas ha nogas e ɗiɗi e lewru février no gonɗen ndu to Pologne ko ɓattiɗo mo biyeteɗo Karine Jean Pierre kañum ɓayyini habaru aljuma hanki o ma waddu toon noon e nando makko conférence de presse hono biyeteɗo André Duda ko hoorejo leydi Pologne udditana kabaruji men ko to leydi Turquie to leydi Israël noon to Jérusalem ko voiture bélier woni tigui auto taw ko auto gurñotoɗo yimɓe neɗɗo jola auto ne gurño yimɓe ko ɗum waɗi to wuuro witego Jérusalem taw ko to banggue funnague Jérusalem auto noon taw ko to banggue fannu jangu ngu ɗon waɗi yimɓe hewɓe barmuɓe hen hay sinno hay goto wasani hen fittade mum yimɓe hewɓe barmini kanko jolnoɗo dognannoɗo on auto bélier gurñotoɗo yimɓe noon koninkoɓe leydi Israël jooɓima fittanu makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar jayne weltare ɓiɓɓe fulɓe ne wiye dendagal Mauritanie nawe to mbawi wonde kala guila e nder capital uji ha e nder région ngaji ha e guure men tokose kala nde yimɓe kala jaltata mbawa windutoyade moni foof winduto kala to gonɗa aɗa wawi suɓade wuuro walla région walla
centre mo jiɗɗa votoyde ɗum nane ɓe yimɓeɓe moni kala yo ƴettu carte mum d'identité ya ha yettoyoto centre wawa winditade hano hannirta ni jogo réci muɗum ande fichier électoral no foti tawa so wote yonti mo jiɗɗa suɓade kala mo jiɗɗa votande kala aɗa wawi votande ɗum hano hannirta ni so tawi hay goto welanima hay soko neutre aɗa wawi vodde kono kam neɗɗo foof ne foti winditade neɗɗo foof kadi ene foti waɗoyde vote ko droit mum civique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar sawtaye ko musidɗo moon silmona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men Seydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Isaka Kebe kettimalaki jaam yo Allah jogomi jogo on